To jama'aje, hande bo Pulaaku TV yillake hukuma pamara ka Sardauna nder jiha Taraba ngam hirdugo e go'oto duroowo pinɗo nder durngol bi'eteeɗo Adamu Siddiki, taweteeɗo haa Kora Kora. Adamu Siddiki o pullo on duroowo, nden bo ko o ummo ma o tawi saaro'en maako ɗon nder durngol. Mi hirdi be maako ngam tokkugo ngeendam duroowo haa lesdi Sardauna Local Government, anndiraade be Mambila Plateau nder jiha Taraba. Mi laara noy on durngol durooɓe yehirta haa saɓɓal Gembu bo. Ɗum ɗon yaadi e durngol woɓɓe gonɓe haa leddiyol na, maa bo je saɓɓal kam ɗon feere. To kanjum waɗi mi wi'ata on, tokki yam heɓa en ngillo walde Siddiki, en ndaara deydey no Adamu Siddiki nyalliri durngol maako. Innde am Adamu Siddiki. Ko ɓe danyi am, ngaynaaka mi anndi. Mi mawni nder ngaynaaka, haa jotta bo mi ɗon nder ngaynaaka man. Adamu daga to ummake haa leeso maako, sey o waɗa do'a, o yetta Allah e finnango mo jam. Non bo o yaha o waɗa nangarɗa ngam juulugo fajiri. Wakkati o ummi fajiri, koo toye fuu ɗon de'iti, sey colli tan a nanata ɗon kofnira fajiri. Sey awtaade bo kadi a yi'a maambuure peewol ɗon rufi ladde may fuu bana ni. To o juuli, sey o ardo, o yaha o nasta haa suudu saaro maako, o hofna daada maako, o yi'a no o finiri. Non bo o yotto haa hedi debbo maako, o laara njamu maɓɓe. Diga fajiri nde mi waali fini fajiri, to mi ummi mi yaha mi homna saaro am, mi homna mooda, mi homna debbo am. Jam na? Jam. Somi. E jam ni. No waali? Ya, jam ko woni. E peewol. Jam ni. Jeko. Jom no peewol. Jam ni. Useko. Somi. Waali. Jam ni. Somi. No waali? Jam. E peewol. Jeko. Non bo kadin Adamu Siddiki, baaba maako Arɗo Siddiki kam maynaama nder duuɓi ɗuɗɗi saaliiɗi. Sey daga ɗon bo Adamu Siddiki waɗa taskaram ngam yi'ugo no gertooɗe maako piniri, e baali maako bo piniri, e nanta bo no na'i maako piniri. Ngam ko o ummi daga o danyaama, kanjum o tawi saaro'en maako ɗon ngaɗa. Mi dawa mi yaha mi laara na'i. Mi laara baali. Mi yahi mi laari ngesa. Fulɓe, en jogen al'aada meɗen, en ndemen, en duren al'aada meɗen, en janngen, en joge pulaaku meɗen. Pullo sey pullo, pulaaku woni pullo. Daga to o laari ngesa Adamu Siddiki, sey o hoota saare jonta kam, o yaha o siwto seɗɗa hiddeko wakkati ɓirugo wara. Amma to o yottake saare, ko o artata o waɗa, o yaha o yurno haa siga maako bo o yi'a ko woodi ko o heɓata ngam o jaɓɓoro hoɓɓe be may. Jam Allah en barka ma. Jam sey kayru, wala masala sam. Tugo maako, sey ɗum taskani mo nyamdu bo ngam o nyaama. Adamu Siddiki hoosi taasaaje ngam yahugo yaaɓira hawtaade e tummude maako e jomorgol. Na'i bo arti riiwtaama, ɗi ɗon ndeeni haa walde. Adamu Siddiki wardi e soobaaɓe maako, kamɓe fuu ngam yi'ugo no o woowi waɗugo sumpo be maɓɓe. Ɓe njotti walde. Mi lori, mi yahi mi riiwti ɗi, ɗi warti, mi ɓiri. Mi lori mi tenni. Humaire be munyal haa Fulɓe. Pullo mo ko san hakke. Tenni mi timmini. Mi waddi nyamdu mi nyaami. Jotta bo mi oora on. Na'i goɗɗi to a laaran ban haa leddi on, irin babe goɗɗe ba Ƴoola, Jalingo e ko nandi be non. Nagge saɗan a yi'a goɗɗo ɓira irin na'i ɗi, o heɓa tumbude maako heewa. Amma haa ɗo, a tawan goɗɗo ɓira tumbude, haa ma o luttana ɓingel nagge mai ko ngel heɓata ngel musina ngel yara. Daga ɗo, o ɗon mari no lekki ko o mari ngam tufugo goɗɗi feere irin maruɗi ɓilla ko laarani haala njamu maaji. To mi oori bo, to mi nyalli, to njamndi 3 waɗi, njamndi 4 ni, mi jahay. To mi jahay bo, mi warta, mi wara mi rena ɗi haa walde, to ɗi warti mi nanta fay. Rattonji dow maaye nder baafe, nde min ɓatti sey min raari, gootal ngal e ngal leloyi, ɗum ji dow maaye, nane ma ɗum lettoye. Jiiɗo maaye nde teni min, jiiɗo maaye ɓanti wisoy dow, jiiɗo maaye fiɗɗito noppi. Fototiri nyamde mai, o ɗo taski ngam yomtingo na'i ɗin manda. Jiiɗo maaye e diwa e fuɗɗita, doggi e amin, wari tawi min ɗon mai haa rudiwi nangi wiso. Jiiɗo maaye, jiiɗo maaye, tahitoyam, jiiɗo maaye. Adamu Siddiki haa woni fuu wakkati kam daɗataa mo sam. Nde o oori, ndaa o ɗon yomtina manda, amma bo o acci na'i o yehi o waɗa nangarɗam ngam juulugo. Pullo fuu yo pullo, asiri fulɓe. Bisimilla bari. Jaati. Na'i bo arti sabti manda, sey Adamu Siddiki riiwi ɗi, o faggi ɗi, o takki ɗi haa hooseere, haa babal ɓurdungal geene, o acci ɗi ngam ɗi kirta ton. Nden nde o acci ɗi ton ni, kanko o hooti saare ngam yahugo yi'a no yimɓe saare bo nyalliri. O acci na'i bo ɗi ngartina hoore maaji. Jotta mi oori, mi jaanya on, mi accay ɗi haa ɗo. Ɗi wayta ɗi tawam, njamndi 8 waɗi, ɗi wayta ɗi tawam. Amma to a laaran babe goɗɗe ba leddi on. Wakkati feere goɗɗo to oori doole o nyallida be na'i, o jaa'ida be maaji ngam haala gese e ko nandi be non. Amma haa lesdi Gembu ɗum ɗo feerotiri. To a oori a foti a acca na'i maaɗa tan haa kooro gorde, ko bo nder ladde bana ni, ɗi andi to wakkati wartugo maaji waɗi, ɗi tammi wartugo deydey kiikiiɗe. To ɗi njaa'ake, an bo sey a waɗa dabare ngam namtugo. Mi nyalli, to njamndi 3 waɗi, njamndi 4 ni, mi jahay. To mi jahay bo, mi warta, mi wara mi rena ɗi haa walde, to ɗi warti mi nanta fay. Lale yellori, mi pullo, mi pullo, karam kosam, mi yara pullo. Lale yellori, mi heɓi fullo, mi fullo da jabbu kosam, a yara pullo. Lale yellori, mi pullo, mi pullo, karam kosam, mi yara pullo. Ba Adamu Siddiki, ɓaawo o namtini, o soggi na'i ɗin, o wa'itini ɗi dow. Amma babe goɗɗe, to a laaray, gese ɗon ɗuuɗi dow hooseere, na'i potaay sogge, doole sey ɗi maɓɓe. To babe goɗɗe bo, a taway luggere gese dow hooseere gese, amma gese ɗe reeta fuu ɗe kowaaka. To ɗe kowaaka bo, doole na'i nastay. Amma ba lesdi Gembu, a taway haa gese woni reeta fuu ɗe kowiiɗe. Saɗay a yi'a ngesa ka kowaaka. Ɗum saɗɗum, ɗum saɗɗum. Amma ba leddi on reeta fuu a taway gese ɗe anndaa ko woni howeego ma. Ko ɓe anndi ni yaha tan fuufa lekki rema. Non bo durooɓe to ngari, a tawan na'i maɓɓe mbonnani remooɓe. To kanjum sey a yi'a ɗum ummini hakkiilo, ɗum ummini soynde narral saka remooɓe e durooɓe. To, Jonta dede no on ndaari no ngeendam duroowo dilliri haa hukuma pamara ka Sardauna. Ɗum holli en misaalu dow holli durngol durooɓe ko ngaɗata haa Saɓɓal kam fuu ɗon feerotiri be babe goɗɗe. Misaalu ba Ƴoola, Gombe, Bauchi e ko nandi be non. Amma jonta ɗo en paami dow lalle durngol ba haa Saɓɓal ɗum mari haaje be babal bongal, geene boɗɗe, nden bo gese maɓɓe reeta pat ɗe ɗo kowa. Amma haa leddiyol to a laari, gese maɓɓe kowaaka, nden bo kadin geene may ɗe ngalaa siwɗa, mbooɗa ba inin no geene Saɓɓal ngoniri. Nden bo to a yi'i misaalu ɓirugo ba haa hukuma pamara ka Sardauna maa bo Saɓɓal, ɓe ɗo ɓira nagge, a yi'a tumbude heewa, nguufo waɗa, ɗam wela bo, ɗam yaha. Amma haa leddiyol reeta fuu to a yi'ay, ɓe ɗo ɓira, amma saɗa a yi'a nguufo waɗa. Reeta fuu a tawa ɓe ɗo ɓira, woɓɓe ɗo mbi'a jalkal. Cet, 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 walaa nguufo boɗɗum. To ɗo fuu ɗum peerotiyal ɗon saka durngol Saɓɓal e nanta bo durngol leddiyol. Mi ɗon bo yelo yimɓe leddiyol kamɓe bo ɓe ekkitoto durngol jamanu, ngam kanjum on tan tammi wallugo jotta haa jamanu en ngoni ɗo. Saɓɓal may fuu woɓɓe ɗo ngaɗa durngol jamanu. Amma reeta fuu to a laari hamɓe nde ladde ɗo forti, geeno ɗo siwɗi, ndungu maɓɓe ɗo warta be law, ceeɗu maɓɓe juutaayi, na'i ɗon kaari e ko nandi be non. Amma leddiyol ceeɗu juuti, hendu ɗo waɗa, leɗɗe ta'idaama, ladde siwɗata e ko nandi be non. To Allah hokku en jonde jam haa nder lesdi meɗen, Allah hokku en bo jonde jam nder duniyaaru. Durooɓe haa ngoni fuu bo, Pulaaku TV yetti on. Tokke min haa channel amin je YouTube, Pulaaku TV, ngam laarugo dedei ko Fulɓe e nanta bo fina tawa aadi meɗen tammi yehirgo. Yusuf Ishak Buba yettata on, wi'ata on to on ngi'i ɓaawo tabitine, reedu ɗon ardi. On njaaraama.